Musidɓe tedduɓe, hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe Fulɓe, andu diine maɗa, fedde heblo sukaɓe Afrique. So daneri filtima ɓaleri, buuɗal yurmede fere feeñay windere, feeñjay ɓatake bindaɗo mawnde 23 bowte hitande 2022. Ɓatake men wasiya fati koye khutbaji meɗen. Musidɓe tedduɓe, kala ñande aljuma, jayde Weltare TV, Weltare ɓiɓɓe Fulɓe, yewtere mum buuɗal yurmede, ene heewi addande men khutba wasiya rendo. Nde tawno ken yamiraɓe, yo en mbasodir e moƴƴere. Moni kala yo wasiyo goɗɗo o e moƴƴere. Moni kala yo siftin goɗɗo o kene nafta. Moni kala yo jogo haala moƴƴa, peewka, ka ene ɓamta. So wayi noon tan, pergitte pamɗat, teni kadi yimɓe ɓe peewat. Eɗen jiɗi haalde toɓɓe ɗiɗi, haɗe jetti tati e khutba men hannde o. Toɓɓere adinde nde jiɗɗen haalde ko Joomiraaɗo wi e deftere mum teddunde, woni Qur'anil Karim. Nden to ɗe woni sikkeji ko bakkat. Nden to ɗe yoga e woni sikkeji ko bakkat. O wiyani ko fenade de, o wi ko bakkat. Sikke noon ene wona miñum goonga, kono wonani goonga. Way kono original e ko wona original. Won mo cikkata hunde, kaaloya an kalɗo wontan ma caɗele. Ɗum jeeyi sababu hande hewɓe nana kaso ngam sikkiji wona. Cikka hunde tan kaala. Kaala wonta fenande. Kaala joomi ma wona noon. Tawno haqqille ma o addiri ni, eno mbaɗiɗa résumé ni, mbaɗa ɗum ha takka hen joomum wontan ma caɗele. Ɗum waɗande ko jiyata neɗɗo nangue soke wiye ko penɗo inde kaari wona. To banggue hande o jii leyɗele men ɗe no mbayi. Addi ɗum ko sikkude neɗɗo o. Sikkude neɗɗo yenanede ɓuuri. Sabu hay njuulu e hoore mum jaɓani sikki sakka. Sa darima a habbiri a sikkitima e nder njuulu ma, mbete mi juulino takkusana walla ala mi juulani, julde nde gonɗa e dow nde boni. A sikkitima mbete mboɗo jogui sallige walla mi ala, a taƴat calliginoyɗa. A sikkitima mbete min ko darɗe tati dañmi walla ko darɗe ɗiɗi, mbattata ko ɗiɗi. Firti ko l'islam jaɓani sikke. Allah rewretake sikke. Allah jaɓata jeyaɗo mum wonay sikke. Gurɗo sikke kala ko gurɗo bakkat, tene kadi komo dañata goonga. Neɗɗo yo salo sikke. Mi sikki joom suudam, mi sikki joom gallam, joni kaɓon, joni ceerton, joni tikkodiron. Min no cikkirmi joom suudam o ni, cikkamo ko fewani, cikkamo ka yiyani, cikkamo ka nanani. Walla ko bonɓe nantinma, walla ko bonɓe cikki mbaɗay ma ha bonnanma galle ma, wona debbo, wona gorko. Sikke moƴƴani. Cikka sehil ma, ha on sikke mawnay ma, ha mbatta ustade makko. Cikka mo gollondiranoɗa, walla mo kolondirɗa, ha gustoɗa e makko taw sikke o ko fenade. Won jogotoɗo jaɓɓal taw wayani noon. Won jogotoɗo ɗemgal taw wayani noon. Won jogotoɗo sifa taw wayani noon. Wonmo tumata ko bandi cikka ɗum, ngam yeeso mum, walla no wayi, walla comportement mum, taw ko neɗɗo moƴƴo, baɗɗo fayida. Won ɗaɗo newiɗo, won ɗaɗo newiɗo mo cikkata o ko ɗo, taw ko ni. Ndeke noon an sellin ɓernde ma ha jiira gite ma. Hunde kala rayal ayni ɓuri. Sa ayniri gite ma, a ayniri haqqille ma, ha yiri gite ma ɓuri. Neɗɗo wiyaka yaaru doole, wiɗa ko yaaru seesa, aynir haqqille ma. Aynir haqqille ma ha jiya. Min yi wi, hay wonɗo jiyata mbiya, en tooke ne garta e maɗa. Mi yi, mi wi, rento wiide mi yi, mi wi, taw ala seede. Hol seede ma mi ala seede, yahata. Wona. Won ko jiyata sa wi ne rokkuma caɗele, haala ko noon mi sikki, kono mi yiyani. Ɗum ɓuri wawde rokkude ma caɗele. Timminen moni kala e men. Allah subhanahu wa taala kala ko addi e men, o addi ko ha suura men, sabu mo andi hay goto e men timmani. Allah tagani timmuɗo. Allah tagani timmuɗo. Ɗum waɗi Allah tagi en ko yo en timmodir. Timminami mi timminma. Pamanami mi famanma. Kormoɗami mi hormoma. Jiɗami mi yinma. Gittanami geɗal mi ittanma geɗal. Gittondiren geɗal. Ndentoɗen nefondirde. Ndentoɗen aybondirde. Ndentoɗen gol wultodiri. Ndentoɗen felondirde. Ay felore jiida e waaju. Kala neɗɗo mo kebbinɗa pelo joni mbasamo. Kala neɗɗo ɓurɗo yewede e aduna ko neɗɗo ɓurɗo wawde felde. Yimɓe doganmo. O jokka felde, yimɓe ne dogamo. Ɗeɗo geɗe kala, yummum, bamum ko sikke. Cikka neɗɗo ha pelamo hen, taw wona noon woori. Ñande jaɓɗon haaldude walla haala yalti fof, ndeƴa, cikka, "Min de wona noon cikkirnomi." Ay, sikke ma ko fenande, sikke ma ko bakkat, wonanma bakkat e jeeso yimɓe, wona fenande ɗo yeeso Allah ɗo ko bakkat. Allah wima ko ɗum bakkat. E jeeso yimɓe ɗo, ɗum wona ɗon fenande. Ɗum noon, alay sago, gaynen koye men e mbaadi moƴƴere. Tinnoɗen, gusten sikkeji e nder rendo ngo. Hande dewle kewɗe boni, bonni ɗum ko sikke. Cehilagal kewgal boni, bonni ɗum ko sikke. Yaadiɓe hewɓe boni, bonni ɗumen ko sikke. Sikke yi ha naati hakkude jinnaɗo e ɓiɗɗo. Cikkirɗa hen ka yelanaka tan gustoɗa. A haalata kono a ustor tan e jomum. Eɗen mbawi wattude haqqillaji men no fewi e nde toɓɓere, moni kala aynir ɗum haqqille mum, ma yiite hen hoore mum no moƴƴi. Toɓɓere wonde nde jiɗɗen addude, tinnoɗen kettoɗen waaju. Waaju koko janga, ko Allah wi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, waaju yimɓe ɓe. Ay waaju, ene nafa ɓen jaɓɓe Allah ɓe. Waajo yimɓe ɓe, waaju ngu ne nafa ɓen gonɗinɓe ɓe. Waajo yimɓe ɓe, waaju ene nafta. Holko woni waaju? Rokkuɓe conseil moƴƴo. Faade Allah, faade moƴƴere, faade ɓamtare, faade muñal, faade ɗiggondirde, faade yiɗondirde, faade nafondirde, faade nafɗondirde. Ɗum woni diine. Diine tawete koye hakkunde yimɓe. Aljanna dañete koye hakkunde yimɓe. Wona to njuulu to, wona to korka to, wona to makka to. Ɗum ko Allah yamiri a waɗat. Mbele wonde maccuɗo Allah, walla wonde korɗo Allah a jaɓat. Ko khalifa ma yamirma a waɗat. Taw alda e namdade Allah ko saabi mbiɗa woto mi ñaam ñalawma fof. Taw alda e wiide Allah ko saabi mbiɗa yo mi salligino kala waktu. Taw alda e wiide Allah ko mbiɗa yo mi juul kala waktu. Ɗum ko yamirore. Nde Allah yamirma o tagma, o yamirma ɗum. Ha an hoore maɗa ganda ko Allah yamirma ko, jeeɗa hen koye ngol ɗo leñol. Jeeɗa koye leñol Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, walla jeeɗa koye leñol Isa, walla jeeɗa koye leñol Musa. Alay sago ngannda ɗo jeeɗa. Neɗɗo yo dañ ɗo jeeya. Sa juuldi ni, a hoordi ni, a hajjiri ni, a waɗiri ni, anndama aan ka juulɗo. Ɗum woni jeloode ma e diine l'islam. Ɗum ko Allah yamirma ha serta. Ha ceerta e goɗɗo mo wona on diine. Ko heddi ko aljanna o ko hakkunde men woni. A yiɗat kam mi yinma no Allah wiiri, no sallam wiiri. A wawa wonde juulɗo goonga e goonga ɗon ɗa yiɗata juulɗo hono ma, hono no jiɗirɗa hoore ma. Wona. A yiɗat kam mi yinma. Yiɗam mi yinma. Ittu ngañgu wongu e ɓernde ma. Ittu. Ko ngañƴami ko, holko ngañirɗami min? Holko ngañirɗami? Min mboɗo yinma, ana ɗañimi. Holko saabi aɗa haalami ko boni min? Holko saabi aɗa waɗami ko boni min? Holko saabi kalɗo jooɗiɗa min? Welma tan ko ya ñaamam min, ya ñaamam ko woni am, ya ñaam tewam. Holko saabi kalɗo jooɗiɗa min ko ya haal tan baɗam, ya haalam min, taw kaltami ko moƴƴani. Holko saabi kalɗo kaalami, mboɗo mawnine seeɗa, tellina kam. Tellina. Ɗum woni jeyge. Ɗum woni jahannama. On jahannama no faggete koye aduna. Aljanna ko yiɗam, teddinam, mawninam, hormomi, ɓamtomi, kalɗo kaalami ko boni, pewnita, o wayani ni. Hay so noon o wayi. Ayi. Mbasa uddide fallantere bone neɗɗo o. Neɗɗo suurtetaake, ala kala ko suurtete neɗɗo haydara. Neɗɗo fof ko ni. Hendu tan weññat ɗum, neɗɗo suurete. Allah wi ko cuurondire hakkunde mon. Njiɗondire hakkunde mon. Kormondire hakkunde mon. Ɗum woni aljanna. Ko ɗon on aljanna dañete. Cuurɗo jiyaaɗo Allah, cuurɗo korɗo Allah, Allah suurma. Sa suurti neɗɗo, Allah suurtuma. Allah wi e nder deftere mum teddude no Qur'ana, ko zina ne harmi. Kono hande eɗen gandi leyɗele men ɗe ko daɗɗude zina wona. Fof eɗen gandi ɗum. Allah wi ko zina ene harmi. Kono holmo anda hande leyɗele men ɗe ko ɗe daɗɗude zina? Holmo anda hande leyɗele men ɗe enen haɗaɓe ɗum ɓe ko daɗɗude ɗe men ɗe hande? Ko ɗum bottari, hirande, kacitari, ko wu, wu, ne wayno leyɗe oɗon gandi wona. Kono noon, holɗo neɗɗo zinata ha wiye o zini? Ene satti. Omo zina ñande kala de. Omo andi omo zina ñande kala. Min mi anda, ana anda, kono mo andi. Allah nana suuri mo. Allah kay ɓuri wawde suurtude. Ɓayde Allah ne wawi wadde peeñɗi mum feeña. Kono ala. Ngara an njiya. Njiya ko kaɗaɗo mona waɗa. Sa yiya haali, artata koye ma. Sa haali, artata koye ma. Sa haali, sariya artirta bone koye ma, sabu a ala seede. Mbele naña seedeji timmuɗi, haɓe ngara, ɓe ceetto o waɗi. Hol, min njiya mo naata e suudu, aɓe njalta. Min njiya ɓe koolondiri, min njiya ɓe ɓuucondira. Walla holto min njiiɓe? Wona sariya wi ko ma njiyaɓe aɓe ɓoori, haɓe laaɓi, aɓe leli. No daggirta téléphone ma, aɗa laara film porno ni, aɗa laara debbo e gorko ne gonda, ene naata, ne yalta, njiiraɓe hono noon ne weeɓi. Allah ne yiɗi jiyaɗo mum. Allah ne yiɗi jiyaɓe mum, Allah ne yiɗi horɓe mum. Allah ne yiɗi jiyaɓe mum, tuma nde o wiino, "Mi tagi baam mon Adama e nene mon Hawwa. Mi honni mon hakkude jeere e waalo." Ko teddungal o waɗiri noon. Ngal teddungal o won o teddini en. Kala ko tagi goɗɗum ko wona enen, o fawi en ko dow ɗum. Kala ko Allah tagi ko wona neɗɗo, Allah nangu neɗɗo fawi ɗum e dow. Ndaron tago Allah ngo fof hakkunde leydi ndi e asamanu ɗo, ko woni ɗo ko. Nder leydi ndi, dow leydi ndi, weeyo ngo. Kala ko Allah tagi ɗo ko neɗɗo o fawi dow. No neɗɗo o sifori fof noon, no yiɗi fof o waya. So yiɗi o heptina ko Allah waɗi ko, so yiɗi o wasa heptinde ko Allah waɗi ko, Allah waɗi mo ko dow. Laana ndiwowa no wayi mawnude, jolna 800 neɗɗo. E otoji e bagage ha wiya tut, jolna hay mayɓe. Neɗɗo gooto wona yeeso ne dogna ɗum ni. Saha omo ŋoŋa, omo ɗaano, omo ñaama, omo yara, omo heɗo musique, omo ama, omo ñoƴƴa bouton ŋaji, laana ka ne dogay weeyo. Teeri ko laawol waɗi, waɗi ko laawol de. No laawol ƴettirta oto, iwde Nouakchott faade Fouta ni. No ƴettirta laawol iwde Dakar faade Jolof walla faade Fuladu ni. No ƴettirta laawol iwde Diboli faade Bamako walla faade Khaye ni. Walla no ƴettirta laawol Xombo faade e nder leydi Gambi ni. Walla ƴettirta laawol Basse ni faade Saare Demba Wuli West en walla faade Saare Guéda en. Walla no ƴettirta laawol iwde Bafata faade Ngaabu ni. Ɗum fof ko laabi. Wona. Ko noon laabi mbayi dow. Dow ko laabi ɓoli, ɓoli, ɓoli ngon toon. No foti avion ŋaji ndiwata jamma e ñalawma e nder aduna o. Ɓuri million ŋaji avion ŋaji. Kono meeɗa nande avion e avion pelɓodiri dow. Ko ɗo nana leydi ndi. Oɗo nana ñande fof camion e minicar cokkodiri. Sept place e saret natodiri. Wona. Kono weeyo dow ngo, on meeɗa nande avion e avion mbokkodiri toon. Avion e avion mbokkodiri, on meeɗa nan ɗum. Pourtant ko laabi waɗi. Sinno woni ɗo mbelɗa fof ndewa, ma nan laana e laana mbokkodiri wona. Kono waɗi ko laabi, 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 laabi ha mbayi no leydi. No buubi mbaye leydi ndi ni, ko noon avion ŋaji ɗi mbayi dow. Nana tan ndiwa tan ne njuro. Ɗum ko Allah tagan ɗum neɗɗo. On Allah mo famɗinani o neɗɗo, o tagani neɗɗo ngal haqqilantagal. Fewnude kaalana, dognude kaalana, ɗiɗo laabi, ɗi laabi. An ɗi a yiyata, mi yiyata. Ene yaha ne arta jamma e ñalawma. Ene nawa yimɓe. On Allah famɗinani o neɗɗo. Neɗɗo jogotoɗo volant, dogna oto, 100 vitesse, 180, woni hen doga ha 200 vitesse. Ene jolni yimɓe, hellifaaɓe, joom en galleji, jogiiɓe rewɓe e sukaaɓe, pop e taaniraaɓe. Goto fof ne yiɗi yettade galle mum. A hulani, a waɗani, a deeƴi. Ko Allah jogima. Allah famɗinani o, rokki ɗum ɗum. Keeda yeeso 100 nagge, Allah ɗum no fayi dow. Aɗa wakki sawru, aɗa ardi, aɗa ndewi caggal. Woote ne wawi yiwdemo Allah ɗum maya ɗon e ɗon. Kono kanji fof ɗi ɗoftima. Konngol gotol kalata, kanji fof ɗi daro. Konngol gotol kalata, ɗi jaha. Rewandu e bonde. Jangina rewandu ha wonta maccuɗo maɗa. Sa wi jooɗo, jooɗo, daro, daro, lelo, lelo, waɗani, waɗani, wattani. Allah, on Allah, on Allah. Mo famɗinani o neɗɗo. Foti ko julɗo, foti o wona julɗo, on Allah de famɗinani o neɗɗo. Yawaki o neɗɗo, ustani o neɗɗo, famɗinani o neɗɗo, suurtani o neɗɗo. On Allah tagi o neɗɗo, rokki ɗum ɗum, an calɗa rokku ɗum ɗum. An calɗa rokku ɗum ɗum. Ɗum noon, musidɓe tedduɓe, goto e men kala yo yiɗ goɗɗo. Goto e men kala yo wasiyo goɗɗo. Goto e men kala yo wasiyo goɗɗo e moƴƴere. Goto e men kala yo jaɓan goɗɗo. Hay so oɗo neɗɗo mo ganduɗa onon jeyda e wuro, cukako makko gujjo, cukako makko ni, kanko ɓocconde, ko ɗalde, ko nanggam, o lottotonoko, o yiɗa ndiyam, giƴi ke mbawnom. Hande Allah waɗimo neɗɗo moƴƴo, waɗimo neɗɗo mawɗo, pewɗo, jiɗaɗo e yimɓe, korsuɗo e yimɓe, walla ni galo, walla gando, walla ko wawi wonde foof. Kala ɗo yimɓe kala haala makko mawninmo. Hu, o min ganduno gila cukako ni o wayata. Kono ala, kala ɗo haala jiɗa wiide yimɓe aɗa andimo, aɗa haala cukako, aɗa surtamo. O de cukako ngo wonno ɓoccode ko. Kono hulno reedu. O giƴi men fof diddanno ɗum. Ñallata ko aftude ceene ene doga. Wona hasidagal. Hasidagal ko ɗo fuɗɗi. Allah famɗinanimo. Allah yawakimo. Allah surtanimo. Allah rokkimo ko rokkimo ko. An neɗɗo o, mo Allah tagma, rokkuma ko rokkuma ko, darɗa aɗa surto oɗo neɗɗo mo Allah suuri. Goto kala mawnin ɗum. Goto kala rokku ɗum. Fodde mum. Fodde neɗɗo e neɗɗo tan ko mawnin ɗum, teddin ɗum. Fodde neɗɗo e neɗɗo ko mawnin, teddin, ittan ɗum geɗal. Ittan ɗum geɗal, geɗal timmungal. An nene daña geɗal, ni foti. Sa wayini a dañi aljanna. Aljanna nani. Aljanna men ko enen. Jeyge men ko enen. Ko wiyete dewal Allah to ko, ɗum ko Allah tagma, Allah tagma yamirma yawat. Beele daña hoolare patron ma, so wima ya gardan mo galle makko. Aha noon gardu galle o. Wanma ɗon ko gardude galle o. So ari guddita o naata. So yalti gudda. Ko ɗum woni golle ma. Kono saha so gaari oto makko o, a lawƴa oto o, aɗa toppiti galle o, aɗa itta kuɗal gonkale galle he ko, o yinma hen hawwata tottudema ko ɓuri jobdi ma. Ɗum woni aljanna. Ni aljanna wayi. Aljanna ko enen. Aljanna ko min, ko an keɗotoɗo mi o. A wannan kam mi waɗan ma. A yiɗat kam mi yinma. Teddinam mi teddinma. Suuram mi suurma. Waajo mi mi waajo ma. Nananam mi nanan ma. Jaɓanam mi jaɓan ma. Toppitom mi toppito ma. En dañi aljanna. Ɗum waɗi Nelaɗo sallam wi en, ko en mbawa wonde julɓe gonɗinɓe jaɓɓe Allah so wona jiɗodiren holno goto men kala yiɗiri hoore mum ni. Wona ɗum woni ɗum. Ene selli. Ene selli. Hunde ne laaɓi, ne fuŋŋini, ne feeñi. Ko enen ngoni ɓe jaɓani asde haqqillaji men ha mbawen artirde koye men e peewal. Eɗen jaɓi tan, eɗen mbuuro, eɗen mbuuro, eɗen mbuuro, eɗen gañodiri, eɗen karmodiri. Te ne wela en wiide no mbawmi hutadema ni. Wela en wiide no mbawmi añjema ni. No mbawmi gasde e ma ni. No mbawmi parde e ma ni. No mbawmi hutade. Allahu akbar. Subhanallah. Konnguɗi nefniɗi, mettuɗi. Ɗin ngoni jardeteɗi attaye. Sa andu no mbawmi yiddema, sa andu no mbawmi horsindema, sa andu no mbawmi e ma. Wallahi min hay sa taƴi koyngal ngal mboɗo yinma. Sa andu ɗo darimi e ma ɗo, ɓernde jomum mayat. So hooti walat wayde, janngo artat, on gona neɗɗo goto, on peewat, on moƴƴat. Holko woni reedu heewndu? Holko woni reedu heewndu? Holko woni ngalu? Ngalu ko konnguɗi belɗi. Konnguɗi belɗi moƴƴi woni ngalu. Jiyaɗo Allah goto. Omo wiyanno e kala saha, jiyaɗo Allah kala ko ronki, woto ronku wiide kam korɗo mum Allah o. Woto ronku wiide kam, so mi dañi mi waɗani noppi ma ɗi hay kewa kanŋe. Ene weli, ko haala mbelka. Haala mbelka wel tan. Haala mbelka wel, haala bonka bon. Goppen kan. Jaɓen wa ajete. An suka jaɓ jinnaɓe ma mbaajo ma. Kono hande en teskima sukaɓe jiiɗa waajede. Kala nde bamma nodduma ne waajo ma gona e dumaade. Natta yidde heɗade. Oh, pa o ne heewi haala wayi. A wawi wiide hay babam ne heewi haala. Mbiyata ko pa o ne heewi haala. An ko pa o, oh, pa o dal. Min mbo sigi hoore nde woni koye rufde. Pa o hoore nde woni koye rufde. Pa o jibinma. Pa o ñamminma. Pa o holluma aduna. Pa o janginma. Pa o adduma ha to jettiɗa ɗo. Pa o rokkuma debbo ndesɗa. Mbiya pa o ne heewi haala. Pa o ne heewi haala. Pa o woni koye hangede. Min mbo sikki pa o joni hoore nde woni koye yaade. Taw ko pa o rokkuma hanje, ko hoore ma nde yeehi. An mbiyo pa o hoore nde woni koye yaade, ko hoore ma nde yeehi. Hande hay suka goto yiɗa waajede. A yiɗa yumma waajo ma. A yiɗa bamma waajo ma. A yiɗa hay goto waajo ma. Jiɗɗa tan ko ya acce no mbaɗa ni. Kala hemo mbaajiɗa wattuma gaño. Ten Allah wi en yo en mbaajo, yo en mbaajondir. Yo en mbaajondir hakkunde meɗen, waaju nafan men tan. Mbaajondiren hakkunde men, waaju nafaɗen. Kono ala, kala mo mbaajiɗa tikka. Kala mo kalanɗa goonga, añma. Moni fof yiɗi nannede ko fenande. Kala mo jiiɗa yiɗi nannede tan ko fenande. Fenande tan yiɗi nannede. Hay goto yiɗa nannede goonga. Kala mo nannuɗa goonga gasi. Musidɓe tedduɓe, ko kalten ɗo ko fof, ko ha mbaccuɗen ɓerɗe men, garten e koye men. Allah subhanahu wa taala walla. Ɗo jiɗɗen uddirde yewtere men, paaɗen koye 24 décembre. Hannde ko le 23, janngo aset ko le 24. Le 24, eɗen nganndi heewɓe ne cooda kadooji. Hannde juulɓe nana tan cooda kadooji. Cooda kadooji haa heewa, cooda ɓiɓɓe mumen. Woto bonne feet janango, woto bonne juulde janande. Woto bonne juulde janande. Oɗon jogii ñalɗi mon ɗi Allah rokki mon. Coodane heen ɓiɓɓe mon kadooji. Ñammine heen ɓiɓɓe mon. Njeewtide e ɓiɓɓe mon. Njaltide e ɓiɓɓe mon. Ñaame, ñaamde e ɓiɓɓe mon. Kono woto bonne juulde janande. Juulɓe hannde nana keewi e magasin uji. Ɓeen cooda oto yon tokoson, ɓeen cooda laɓon, ɓeen cooda poupée yon, ɓeen cooda ɗum. Mo woni fof nana soodana ɓiyum kado, oɗon mballita woɗɓe. Woɗɓe wiyooɓe on jamma o ɓiɗɗo garɗo addi mo ko ɗum, ko ɓe kaalata ko moƴƴaani, ko reftata en. So yaha minuit yoni ɓe paye mees, en bonnitaani. Kono ngannde ko ɓe kaalata heen ko, Allah wi ene ɗeɓa asmaan o ɗakkitaade, yana e dow men sababu nde konngol ngol ɓe mbiyata. Allah wi, wonaa min wi. Allah wi ko asmaan o ne ɗeɓa ɗakkitaade, teɓɓito e dow men sababu nde wiide ɓe oɗo henne mo ɓe mawninta o jamma o ko ɓii Allah. Subhanallah. Aan juulɗo o, gannduɗo on ko maccuɗo Allah o, daroɗa aɗa soodana ɓiye kado, minuit aɗa rokka ɗum, walla janngo aɗa rokka ɗum, walla aɗa welnoro ɗum. Sababu nde on jamma, rento. Rento wota naatde tikkere joome, woto bonnan hay gooto. Woto jalkit, woto bonnit, kono woto wallit. Woto jalkit, woto bonnit, woto wallit. Woto jalkit, woto bonnit, woto wallit. So buuɗal yurmeende feri feeñi, feeñjay ɓattaake, ɓattaake men ko ni sifori, inchallah mawla, so Joomiraaɗo haaji, ko hedde hitaande gasde ko, woni ko maayde, ko hedde lewru ndu ɗo ko, en dañata arde jeewte men. On njaaraama, ketki malaaki jam, yo jam Allah ñallan en.